hau take kodon waɗanta fulɓe men jomirawo reynule. Jama'are yimɓe fugare yimoɓe leydi hawtake ko ɗum waɗanta fulɓe men jomirawo reynu lesdi men. Dinas Production. Be inde Allah fuɗɗirayni hanko wonte mawɗo men barka Muhammadu ɓi Amina ko nde hanko wollilaɗo yimɓe fulɓe wala weta Allah mawɗo jawmu yonki barka nabi mawɗo Allah reynu fulɓe meɗen. Fulɓe meɗen minni noddi rewɓe worɓe ko moye ummen dillen jangirde kan ko moye jangoya ilmu be faamu hanjum wonte nder duniya. Allahu hokkan andal min mu'azzam ɗi pullo. Anni handiraru ko yurmini fullo wartirama bo dabbayel yonki mako warti bo ledayel ko toyi ɗum foti e fullo ko gayna bo sei ɗum fatamo boye eren kadi leydi jonde jammin halaka e kana wayam mawɓe fulɓe meɗen toye woni. Fulɓe kan woni yeeso fuu ko ɗume e hamɓe ɗum waddata joni bo ɓe garti ɓawo fuu hande woyi fulɓe ɗum doggata woɓɓe feere bonni inde men bo hinga hande min defata Musa SG ladduga mi noddi e gawte ko emen. E fulɓe men nder Afrika nda torde am ha dow mon en jangete en jangine wonɓe ladde be wonɓe nder wuro useni men fulɓe jangeten arabiya be ajamiya fu billaji men e torraji men hande wansi nder duniya Idi naira on nomi ɓiɗɗo leddi Taraba bo nden Gombe woni joɗorde am min be fulɓe yimoɓe men ɓiɓɓe leddi Nigeria ko ndeye min ɗon bolwaka ngam nawɗi fulɓe ko gontiri be billa fulɓe ko gontiri ayi. Duniyaru hande yurmiyam keɗitoɓe hande mi yewta on ko woni ina wayi ɓernde am billaji gonɗi billa en min kanji nawata ɓernde am yimoɓe kawti darwidi min bolwa ko en moƴƴinaye. fulɓeji men den iriwa jawdiji men ɗume hoɗe en warata en soyde kawtal hoore men
Najeriya. Edun don torra en gobe ta gida yi ki en be wanya yi ma don halka en Allahu madotan wallata en jone jam toleti o ka en wai wai be me den dogga en inde an Adamu me maso yaki mo wadir Najeriya. Nake andira gaina kujulaki sai dura fuji da bira dan sai dira to tun mu da hewi sai yara kulbe dan duji to duniya gobe edon bulan koyen kulbe edon torar en den indini dir duniya. Adunaro fulbe fu kodo waɗanta min kyautata ko festi halasde duniya sadum biyan hoye ma fulbe fulbe fula kumi eudon useni to kaje fulfulde fulla mari fula ku yesemtede jamanyalo mami yetti fulbe jama'arin be fungare imo beletti hautake kodon waɗanta fulbe men jonira warai dule